ngam yidde ɓeydade ɓallitade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi Média groupe Pindi Média hebli des cartes de membres sodde kartal Pindi Média ko wallude haalirde nde kam e yeɓirde nde no jokkori golle kartal ngal ɗo e Sénégal ko 2000 francs, Afrique ko 4000 francs, Europe ko 10 euros, Amérique ko 10 dollars. An hettiyanke Pindi Média yeeɓiyanke Pindi Média aɗa wawi ko ɓuri ɗum bismillah ma kala jiɗɗo hebde e carte ɗe aɗa wawi noddude e 77 929 56 68 ma heb kabaru labɗo to carte ɗe keeɗi. bandiraɓe amtuɓe hebde a yawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juuɗe rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini noon kadini en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he ha e waɗoɓe feere jeeɗen gardugol Ali Fall kono tan en garti e tonggode 200 e 180 eɗen mbaɗo nde ɗo yewtere wiyetede holmbo woni an taw hande eɗen jaɓɓi sukoɗo batti duuɓi kono kadi ne ko mawɗo to batte hakkille ina wiye Sidi Ba ina lolliri Ba Kalajo wadde joni joni en mbatta so wona tottidemo konngol o salmodira yeeɓoɓe a yawa habdude Pindi TV. assalamu aleykum. wa aleykum salam ceernam Ba Mody caggal yettude Allah e nulaɗo muɗum e yettude seeremɓe men yettuɓe hohoɓe meɗen khalifaɓe diine khalifaɓe aada eɗen jetta jinnaɓe meɗen eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen calmina joom galle o e wonɓe liggotoɓe galle ɓe foof kala ko piɓɗen wadde ɗo hande e oɗo émission Holi An yen puɗɗoro hen bisimillahi rahmani rahim gortoɗen alhamdoulillahi rabbil alamin. en paami tigui e calmitali ɗi tigui rigui waɗi fayida no fewi beele emin mbawi andude hol gonɗo Ba Kalajo. eyyi Ba Kalajo de inde muɗum deftere wiyete ko Alhousseynou Ba kono ɓuuri lettude ko Sidi Ba Kalajo na jeeya nokku no wiye Demet kono sagoji ɗi jooɗi ko Podor jinnaɗo gorko jooɗi ko Podor Sidi Ba noon jinnaɗo muɗum gorko ko jangguinannoɗo Qur'an Allah joƴi ɗum Podor ne jangguina Qur'an ne jangguina Arab to école 2 mo Podor Allah waɗi ko Allah hokkime ɓesgu o fecci o wi ɓeeɗo yo jaaru banggue fraysi donte noon kala hen jibinaɗo adorto ko Qur'ana kono minen sakkitiɓe lesɓe o woɗmin e duuɗi Qur'ana caggal nde woɗmin e duuɗi Qur'ana min janggui haɗo Allah haaji min personnellement miiji mi mbimi neɗɗo foti ko jogade meccal e gantago noon joguimi yidde e amour e ñootol jami pellinmi janggode ñootol gonmi hen haqqe duuɓi mi heeɓi wadde information ngaji ha e diplôme mo mbatmi dañde e ñootol ko diplôme biyete renforcement de capacité et les normes internationales ko on woni Ba Kalajo. ko beela ko ɗum sattano seeɗa naddemo e ñootol beela sattano seeɗa. eyyi no sattuno seeɗa saabu ɗum so wiyama galle o foof no didorno ɓe hen janggi ko gandal Qur'ana ɓe hen janggi ko gandal école an a jeeynoɓe jangonnoɓe gandal Qur'ana sa fini subaka goto aɗa wiya aɗa yiiɗo meccal ma metto famde mi janggi hitande e lebbi 3 meccal mbeɗo suulo jinnaɗam hitande e lebbi 3 eyyi kono saaha nde o andi ko ɗum yiddam ko ganduɗa mbeɗa tiiɗa ɗum o wi ko mi yiiɗa goppa deftere nde saha fof yeccito no ɓaɗi ɗum noon ko yiddema mi woppidata yiddema
o caggal kulu nde joginomi hen ha mbeɗa jangga mbeɗa suuɗo nde nde yi ha ɗum feeñi jinnaɗo gorko jinnaɗo debbo fof cuusni kam ha mbawmi yettade jettima hannde ɗo beela aɗa wawi min sifanade ñootol no heewi jaafoɗa e konngol ngol ɓe mbiya ñootowo haalta gonga woni firti homnata aadi walla ɓe mbiya ñootani kam fewani beela wuurani ɗen on situation e nder ñootol eyyi aɗa andi aduna ko tubakoɓe mbiyata ko kala ko jiiɗa ko vice versa sa ƴetti tombede witende 9 sa tourni ko 6 rokkatma sa arti rokkuma 9 kala meccal ngal jiiɗa nawaten ɓe Allah moƴƴini nawaten ɓe Allah ganduɗa yo Allah faabo noon no kadi waye e ligginteɓe woni les clients là ne waɗe ɓe ganduɗa Allah no rokkuma fottude e kilaneɓe nunɗuɓe wawɓe humnude aadi mais kadi aɗa fotte hen kilaneɓe kadi ɓe ganduɗa ko yo Allah faabo par ce que no mbawi arde ko kalentuma ko eko mbaɗata ko so diamétrement opposé mo ganduɗa hannde o neɗɗo nawa arde hannde wima aha mbeɗa sohli ñortolom ɗo e naggam taw tottanima hay mbuuɗo peroɗa mbaɗa henete sa waɗi hen ha gasi jottoɗa aɗa fada to jomum no wawi jooɗade fodde hitande walla lebbi taw arnani so ari kadi wima aha kemi dañnoɗe sellagam hen tan mbawɗa tumnade ko heddi ko noon ko aduna ko noon tan yarata tigui mo Allah moƴƴini foof moƴƴat eyyi yo Allah waddine moƴƴuɓe tan mbawa wiyede to batte jangde toon beela jofnino eyyi mi jofni gotal aɗa suusnimi jirgo ma ɗo e plateau sa welama so rokki noon ma en gar en ƴettat ma halangna walla arrahmanu walla woman yagnut ɓe cohluɗa hen walla kahe walla alif lam mim inchallah min garo hen Seydou Ba ala babaka jambar quoi babaka jambar ɗum sinna ko dendiraɓam ɓe ina wawi taw ɓe cosata ɗum ɗon joni jaɓanten ko wutti almudu wutti almudu dillini leydi ndi wutti almudu dillini duuɗi ɗe e wutti almudu beddaji ɗi wutti almudu holko woni wutti almudu eyyi bamodi wutti almudu ko projet mo ganduɗa hande o ko min miiji projet o windi ɗum adden ɗum rendo ngo waɗi ɗum noon ko kiram e fannu woni holɗum ko adi fof almudagal wiya ko gandal enen eɗen jogui neesu meɗen no kewɗen jangguirde e duuɗe meɗen a ƴettat ɓiye totta ɗum exemple mbiya aɗa nawa ɗum ciloñ dural ceerno Hammet Baba Talla sa yeehi a tottiri hankkadi a yeccitima a yeehi hankkadi haqqille maɗa hen ko ceerno toppito no ñamirta ceerno toppito no yardata a faami so ñawi ko ceerno safrata te eɗen gandi almudu ne heewi caɗele ne heewi almudago e tout ça no mbirunmami nani jibinami koye duɗal Qur'ana mi janggi Qur'ana mbeɗa andi ko almudu wurata hen donc ɗum addinimi miijade wiide pourquoi pas no élève o miijirani woni ko yiliyade gandal wonko fada muɗum janggo e jaam wona hunde e nder leydi he pourquoi pas almudo fotani fowade ɗon pourquoi yimɓeɓe mbawa miijade almudo kañum janggo kañum woni mo ganduɗa kañum woni mo ganduɗa kañum so ndono ari ko almudo noddete so silkeji mbaɗi ko almudo noddete so gardugol jumaji yonti ko almudo noddete ainsi de suite pourquoi almudo wawa foyata place muɗum almudo wawa so yurmede ɗum addinimi miijade projet o mbimi ɗum ko adi foof ko nunɗal e potal woni holɗum so tawi wonti a ari duɗal a tawi almudo foof no nandi comci jooɗini jangga a wawa heɓtinde oɗo ko ɓi miskine walla ko ɓi kalo gueɗel ɗimmel nguel woni laaɓal enen ɓe foof eɗen jii hay soko sadak heewani jiiya neɗɗo ñooto wutti joɗɗo kesso tan artoto ɗum almudo yo ɓorno heewi ƴeewde ko compi muɗum ceekiɗi walla comci ɓiɓɓi muɗum artoto almudo yo ɓorno donc ɗum ko ngal ɗon jaɓɓal jinmi yimɓe jaɓɓa woni holɗum ande almudo wona n'importe qui almudo wonoyi to ceerno janggo donc il faut que laaɓal ngal e nunɗal ngal e potal ngal
ara hen e sécurité sécurité o woni holɗum en mbaɗata tan wutte almuudo tan pour tottude almuudo en mbaɗat hen mantorde mantorde ɗe woni holɗum en ƴetti duɗal gotal en nawdiɗ ɓen comci almuudo en ƴettat ko wiyete numéro téléphone mo ganduɗa ko numéro téléphone duɗal ngal waɗe e wutti he waɗa matricule waɗe foof ha ganduɗa almuudo ɗo dari foof no andi ko duɗal kaari o jeeya janggo jaam so tawi almuudo o dogi walla o woni nokku o sellani walla o woni nokku o takkama ɗon ko wayno guyka almuudo ne heewi takkete ko wayno guykaji en e gueɗe mbaɗnore ɗe taw so joomen ji no mbawi noddude ceerno muɗum almuudo heɓɓite law wawa wallede donc ɗum addi projet o miijorade hono noon pour almudagal dal wawa foyede place mum ɗo jarten ɗo en jahat rési ene jogui gooto ɓe ganduɗa ko joɓaɗɗo seedam faago e bakalajo on woni Abdousalam Ba Dialal Leñol bisimilla eyyi a jarama no fewi adi foof mbeɗa salmina koɗo mo joddiɗa o e nder yewtere nde woni bakalajo mo ganduɗa o ko goto e ñotoɗe ngana eyyi min de min kaldi e eɓɓande makko walla programme makko ko fati projet makko ko fati e wutti almudo adi foof miijiɗo wutti almudo o ko almudo eyyi ɗo woni ɗo hande tailleur international tailleur baɗɗo qualifié ko almudo ko hunde min nde jooɗami saabu mbiɗo andimo no way wonde nunɗuɗo no way wonde laaɓɗo ɓernde no way wonde neɗɗo kewɗo niide kadi no way wonde neɗɗo bawɗo ñotande yontaɓe so miijima wutti almudo no foti wonde mais nde o famminimi départ mi famana mais no fammi no arti am o haali paammi so tawi ko duɗe men ɗe sahay sa fof woda duɗal joofangal almuɓe fof kettane ñotane ɓorne taw ko almuɓe fof taw ko comci janguirɗe ɗum ɗon mi yiyata ko neɗɗo wawi wadde hande ko ɓuri ɗum ɗo wonde dewal Allah ɓuri ɗum ɗo yonde vidéo o wona mantude kalaji mais ko andude ko neɗɗo mo ganduɗa o golliɗo par ce que ummaji to ummiɗo rewi ɗo ha yettiɗo so wonana tiiɗede mo hoore makko e gonɗinde wonde wonko wawi waɗande leydi ndi o yettako ɗum ko ɗiɗi so tawi ko dewɗo e almudagal addanimo miijade ɗum wadde joom boru loppata boru mum kala ko sami hocco watta hen jinmi wiide tan ko ganduɗo almudagal o andi caɗele almu gurat ɗum saabi o fooɗi o ndeɗo o addi ngoɗo miijo wonde yo wutte almudo waɗa mais min wonaɗo kalaɗo ɗo jimmi taru min jinmi ɓoyde koɗo yimɓeɓe Allah rokki ɓe yimɓeɓe Allah wawni ɓe yo notomo kanko e noddago makko ayi soɓe notimo ma yaha ganduɗa kala ɗo kawruɗa e almudo jiita kono ɓurni wutte joɗɗo taw wutte o kadi ko wutte mo ganduɗa almudo no wawi ɗum janguir taw dañca hen caɗele te ñantude almudo ko hunde yonde mais alay saago bonne volonté ɗi gara jomen jawɗelen ɓe joguiɓe relation ji mawɗi ɗi ko kamɓe mbawi tawtudemo kanko ƴetti engagement kanko ñotata mais yimɓeɓe yo mballum goho yeeyoɓe tisiji ɓe yimɓeɓe ganduɗa ɓe ko jomen jawɗele yimɓeɓe ganduɗa ɓe hande ko dilloɓe dawrugol ɓeɗo ɓe ganduɗa on ko Allah rokki ɗumen joguiɓe relation ji partout hay enen pourquoi pas bom o waɗa créer des cagnotte o waɗa cagnottaje pourquoi pas on foti waw wadde cagnotte uddite numéro ji mbaɗe hen wutti almudo waɗa hen expliqué kala ko neɗɗo jogui waɗa hen e ngan sanga kalajo ko neɗɗo mo keptinɗen saabu ñanden nde waɗi sorti au niveau de Saint-Louis en jii ko waɗi ko toon te lancement on ɗon ko lancement baɗɗo réussir sen ndentaki kadi ma woɓɓe ƴettumo kanko ƴetta projet makko kutoroyo gacci men eɗen juuɗi ko enen wiwoɓe mbimo o addani hayso tawi ko almudo fof nen en jeeni gueɗal mum e ko mbimi kam o waɗi ciblé duuɗi fuutuɗe o ɓuuri waddude haqqille makko alay saago wutte almudo walle min Abdousalam de mbeɗen caggal makko saabu kala gaddan ɗum projet baɗe ni ko mbawmi fof mi waɗat hen sur le plan communication walla ko joguimi goɗɗum e goɗɗum somi dañimi jaggat mi waɗa hen donc min jiɗmi wiide yimɓeɓe onon foof oɗon nodda nde nototo ɗon programme walla projet biyeteɗo wutti almudo mo ganduɗa hande woni l'initiateur walla fuɗɗi ɗum walla addimiɗo ngo ko bakalajo tailleur ngana bawɗo golle muɗum mbeɗa ñagonomo Allah judde balɗe e moƴƴude battane kisale yajede yo Allah waɗanmo ɗum kadi yo andu oɗo projet ɓoyat juutat kono o waɗat réussir te almuɓe foof ma jaaha ha kala ɗo janggi mbaɗnamo defte ina mbaɗnamo duwaw saabu ko jogori wadde ko almuɓe jogo ɗum naftoroyade kono ko jinnaɓe almuɓe jogo ɗum naftoroyade wadde bakalajo mbeɗa wima yeeso tan ala rutta caggal fonce mon frère ça va aller inchallah et rien n'est possible dans la vie ko miijoɗɗa ko jiɗɗa ko so tawi Allah newni so Allah newni may dañƴu te may jooɗo ɗum won tan ma cimtol wadde min Abdousalam Ba
mbeɗe yaade wutte almuudo te kala ko mbawmi mami waɗa hen te mami daro hen mbadiranmi ɗum noon ko Allah e nelaɗo e andude min hooram komi almuudo ko hen ndewmi. Allah jarama, on jarama PIN TV. ɗum noon caggal en kettimo jaalal leñol ko haali ko ina waɗi fayidu en jarnimo no feewi e ko wona ko ɗum beela ina jogui ko haali ko eko mbatta ko eko kalɗa ko ina heewi holko heedi caggal ma? eyyi ko avant tout d'abord ko wiide ko jogade volonté par ce que neɗɗo ɓe mbi hoto miiju ko leydi ma foti waɗandema miiju ko poɗɗa waɗande leydi ma te mbaɗa sikki moni kala e meɗen fannu mo Allah hettini ɗum ɗo ko ɗon foti miijade hol apport mo foti addande leydi muɗum. Allah waɗi min komin ñootoɓe ko hen min guuri hen min gandi mais kadi min guure almudagal amin gandi caɗele almudagal ngal waɗata ɗum tagi min miiji gueɗe kewɗe e nder projet he wona wutte almudo tan. Wutte almudo ko damal ko fayida mo ganduɗa almudo ne heɓɗinire ɗum mais ko hunde nde ganduɗa eɗen mbi eɗen mbaɗa sensibilisation e nder projet he pour kala duɗal ngal mbaɗɗen ciblé eɗen nawa toon comci pour almuɓe sen jettima kalden e hohoɓe meɗen wonɓe toon ɓe woni holɗum ɓe puɗɗo miijade walla wadde des actes ɗi ganduɗa hannde o e poti miijade almudo no foti jogade meccal. eɗen jogui exemple uji kewɗi ɗi mbawɗen tottude waɓe no Mansour Bousso en joom weli industrie waɓe no ya Allah Serigne Boubou en Abdoulaye Dia Séniko en ɓen foof ko jibina koye duuɗe Qur'an ko almuɓe Qur'ana donc jeeyi ha goni entrepreneur ji nana liggina na jooɓa salaire aji e foof almudo no foti wawde yettade ɗonete donc ɗum tagui jiɗɗen wadde sensibiliser seeremɓe meɗen kala nokku ɗo jaaɗen sen kalde jomumen yooɓe ƴeew des différents corps de métier gonɗi ɗon so teyragal muɗum so maçonnagal muɗum so plombier muɗum so informatique muɗum kala ko wawi wonde jomumen jaaha kalde ɓeɗon almudo no anda wona yontere nde foof janggata no waɗi ñalɗi ɗi ganduɗa almudo janggata ɗum ko woni alhamisa e aljuma suko wasa rokkede temps ñalawmaji ɗiɗon jomum watta yaade ne janggo e meccal ɗon e duuɓi tati duuɓi nayyi ma wood ko woni e muɗum ko ganduɗa hande o hay so yeehi woppani duɗal ngal yeehi ha janggui ha wawi so yiiɗi wadde créé entreprise goto sino waɗa créé entreprise waɗa créé entreprise ko ganduɗa ne jogui ɗum gandal donc ɗum noon nanɗon so almudo yeehi ha yesso yimɓe foof potani mataw alluwal ngal yahani mo jogo meccal ngal fuɗɗino o jogo hen notion o wi wadde fof mi continue meccalam ngal ɗo par ce que Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mbi kañum ko ɓuuri nimsude aduna muɗum te eɗen gandi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum no foti wi ko dañani meccal ko donc wadde meccal wona sarede ɗum donc projet o no yaaji mais ɗon wonde ganduɗa hande o eɗen darni ɗum ɗon e almudagal tigi haalama arte haalo américain o John Kennedy binoɗo wota ƴeewa ko leydi ma waɗanma ƴeewa an ko mbaɗanta leydi ndi wadde kadi mbiyeten ko beela fedde nde ko almuɓe tan dillanta walla ina dillan hay woɓɓe ɓe gona almuɓe walla ko almuɓe tan nde dillanata eyyi aɗa andi hunde fof wonɗo fuɗɗorto donte ni eɗen jogui miijoji goɗɗi ko heewi kono neɗɗo jarata koye doge sa ari nde ɗo rogere a una ɗum ha ɗigga puɗɗa faade rogere wonde pour l'instant ɗo gonɗen ɗo mbaɗɗen focalisé koye almudagal noon woni ko façon almuɓe ɗiɗi gooti eɗen jarna daraniɓe almudagal ha mbawi wadde créé internat mumen mbaɗa organisé wu ha neɗɗo ara jaɗan ɗum ƴettuɗo ɓiyum yaaha yoɓa waɗa kuule muɗum waɗa foof muɗum no jangguin almudo no foti jangguinir ɗum ni haqqi duuɓi fo jangguin ɓen no jette kono ittata enen eɗen jogui culture meɗen mo ganduɗa ɗum ɗon kettinirɗen ɗum no gandirɗen joguiɗen ko duuɗe men Qur'ana no woɗi no jangguinirten e foof projet o noon ummini ko ɗeɗon guure mbawa wallede par ce que projet ko projet social mbawa wallede so ballama taw foof ko foti wonde nder duɗal Qur'ana wona ɗon taw waylani gonal meɗen e janggugol meɗen Qur'ana enen ko ɗum ummini projet o tigi eyyi holko puɗɗiɗon gollade bon caggal nde min miiji projet o min bindi projet o min ƴeewi expert uji ɗi ganduɗa hande o duusi projet o ƴewde projet o no foti wawde yettade won nokku caggal ɗum en mbaɗi
cérémonie de lancement mo ganduɗa hande o ko projet o e nder lewru korka jawtuɗo o e jeehi to Saint-Louis e newni duɗal gotal comci almudu e wadde sensibiliser woni ko kalon en nani ko pour ɓe mbatta haqqille sukaɓe mbatta jangde deccal donc waɗama Allah rewni ɗum lawol machallah guila nden noon amine peeje peccorɗo kadi pour wadde cible de dotar dara ɗi ganduɗa hande o ene poti wawde yettade nawandeɓe par ce que projet o ko projet rendo ngo foof so wiyama rendo noon wona haal pulaar o tan wona séréer ton rendo ngo ko enen ɓe foof leydi ndi foof donc heddi noon kam neɗɗo kam kala kaɗa notoro no moƴƴi kala kaɗa waɗa jiyeɗa e ɗum ɗon e on image ɗum addi slogan wutti almudo kono wona wutti almudo pour haal pulaar tan wona wutti almudo pour séréer tan ko Sénégal fof rendi ɗum te projet o ko gudduɗi mbaɗaɗe cible ɗe foof notari leydi ndi eyyi so haalama tan ma wood wiɓe wutti almudo wadde yomin jee hen holno neɗɗo natirata e fedde nde eyyi wutti almudo kam wutti almudo ko hunde nde ganduɗa ko enen ɓe fof ndendi ɗum hunde nde ganduɗa ko enen ɓe fof ndendi ɗum nde wonno ko ɗum faandu almudo par ce que mbaɗɗo henete gandal muɗum miijo muɗum mbaɗɗo henete doole muɗum mbaɗɗo hen jawdi muɗum fof rendi henete jobdi ndi ko gotiri donc en paltaki hay goto kala garɗo kañum jeeyi wutti almudo ko heddi ko haalpure mbiyata ko kala ko jiiɗa ma woɗɗo fuɗɗi tan amana won yiɗɓe wadde ko wayni yiɗɓe jokkade mon ɓe yiɗɓe jokkade mon bon par exemple neɗɗo so yiiɗi jokkade mon holno waɗata eyyi minen ko yidde jokkade amen nde nadde wutte almudo pour aɗa wallidde wudde almudo pour jokkade wutte almudo ko amin jogui tonggode ɗe ganduɗa amin mbaɗi ɗum peut être ɗo e fait émission o min kal tonggode ɗe ganduɗa kala nodduɗo yiiɗi hebde information e wutte almudo walla yiiɗi addude apport mum e wutte almudo so noddiɗo nete mamin kalen ɗum après wawa jeeyede e nder wutte almudo hande beelo fedde nde no heptinaɗo banggue laamu woni beele ne jogui kayitaji eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin won eɓɓoɗe puɗɗiɗe waɗede henete wonɗo tolna ko heddi ko kam affaire de laamu wona noon tan weeɓirta kono wonko fuɗɗi waɗede wonko fuɗɗi e heɓede kayitaji a faami wonko ɗamni heɓede kayitaji donc nana ɗon ko heddi ko noon ko haalpure mbiye ko tan hay hunde finata doga ko seese tan ko wamrankoɓe mbiyata molo ko donc amin hen dal mais won kayitaji puɗɗiɗe heɓede ɗi ganduɗa par ce que aɗa andi aduna hande ɗo tolniɗo kala kaɗa waɗa namdi ko waɗa seeɗa vagal par ce que wutti almudo wona pour haala tan projet o nan jooɗi garɗo foof ma holle projet o so tawi ko bawɗo janggude mais min kollu ɗum jangga anda ko projet o yahata so tawi ko mo wawa janggude pour waɗa expliqué ha hunde naate hoore muɗum ma waɗa expliqué a faami nde wonno wutti almudo wona bakalaji tan jeeyi ɗum wonɓe liggottomi e wutti almudo wonɓe liggottomi e wutti almudo ko eɓe keewi kono neɗɗo ñakkata wonɓe limi henete ɓe ganduɗa hande o so limama tan heddiɓe limama woni mbaɗono sehil meɗen no jeeya Agnam Goli ni wiye Hammadou Djiby Diop woni ko port e Alsane Diop ko janiyanke hono mon ni mbeɗa sikki aɗa foti andudemo Alsane ko hen jeeya rewiɗo émission eyyi o hen o jeeya mbaɗono Ablaye Ba ko janiyanke hono mon ni woni ko Safina ko hen jeeya jo cuddiɗam ko janiyanke no mon ni Madame Ba ko hen o jeeya Seyno Sar en calmini Seyno Sar Alsane Diop e Ablaye Ba en calmini e musidɗo meɗen eɗen garde muɗum hande ko jour ouvrable tagui heddiɓe mbawa arde par ce que ko joom golle en mais eɗen gardi Diong Souleymane Diong ko hen o jeeya e projet o machallah o jeeya ko kaskas ko suko dariɗo ko minen ndendi meccal ngal nde kala momi nde o wi kam hay goto artata komo henete enen gondi ken hen kadi e biteɗo Mamma Ba woni ko marché aslem ko jeeyowo baguiji danaka lancement baɗaɗo bakalaji anda ko bagui jari fof ko Mamma Ba waɗi
kala ko bagui jarata min mi anda ko mamma pa wodi bagui ji fof komin nawi au niveau de Saint-Louis yettude hen kedi waabe no mawbe hamme liyen jaggi e projet o waabe no El Hadj Baba Malen jaggi henete ko beedo mi wawa nyakkude limdebe mais se mi limibe tan mi limi heddibe e ben goto no jeya sincu no jeya mogo ni wi Alsan Ba ko hen o jeya donc ko darinibe projet o nangam ngana ko darni projet o e heddibe no woni hay jolfube be ganduda hande miijoji mun peeji men fof no noddumi jamma e nyalawma pour tan yo projet o yaaru yasne wonno projet o bima projet ko renno projet renno go fof bel hande won walloto men ngalu ngona dañarte en kaali dum nani dañirton galuni a noddat o nodda o e don kadi no foti gartana min don setan ey alandi projet kam so fuddima tout début ko julfembe tout début est difficile parce que webata ko ma bada an peeje ma peccot ma jaa ha yimbe bawa andude an gonda do ande lawol poccigol ko ganda e gandi do hunde fay yimbe bawa susde projet o won fuddi bi jagude henete doole mumen won fuddi bi jagude e miijoju men e dañal mumen mais non soit taw yaaje no foti yaajirni e batti ngalu elen jidi non der rendo go fof no citto henete anda projet ko projet rendo go fof so projet o bamtima ko almuta ko bamti so projet o yi ko almuta ko yehi nganden wona bakala jeydum moni min kala jeydum ko faado almudo no biru mi nanni elen nyaago de rendo go fof no citto henete rendo go fof no notito hen en nyaaki en duwaw kede e sere me meden en bara duwaw e odo projet nganden projet ko projet meden enen ngasndirten ma taw ko hakkunde may père El Hadj Baba Mal ñota Alassamba Aw Diop Birane Malik Makod Baba Gaysir Bokar Ndiongo Massamba Kumba Diaw gaynde gi borom Malin gën hakkunde mon ey anani comme do question mo ganduda hande o ne metti jabade metta jabade sabu dum ene gandi baba ko baba leñol gol fof ko min personnellement baba wona buzz waddi min wona jiye kan waddi min ko avant tout d'abord ko corse gine bele famdi waddi min ko hakkunde biddo e jinnaado donte ni ko yimbe biyar ko bede ñorna mo kono wona ñorul waddi min bab man ko jinnaado abdan de wonno babam ndi ya andi no fotire yam no fotire mem mako yimo ko kalif ma Allah donc bab man ko jinnaadam mi hanno do parce que mbir andi so bede haale mako émission no wasi yetade jaggu tan ko jinnaadam est-ce que dum non en jettimo no feewi sababu men ni gadido ko kanko refti hen kadi ko jaalal leñol kadi bi kaldi hen ko heewi wadde kala ko ala sababu in way hayso yodi wada na yodirani kono en jettanmo yo Allah junnu gurdam makko so tawi wonko jogida ko ponnada haalde ka haalani hojomaaji di ko ngasi tan kala dum morlal jiri ko ponnada haalde ka haalani tan morlal jiri kala dum ewa Allah jarama ko hunde nde ganduda hande bede jarnoma an e ne dokkuda en fartange wutti almudo ara hande e Pindi TV radio gonda ko télé de ganda ko télé leñol gol fof waaw arde haalde projet wutti almudo do ummi e do to fay dum amin badma remercier no fewi amin jarnoma hen amin badma encourager kadi e liggéey no fewi machallah parce que darde ma e leñol no yodi ko wona dum ko wasiyade tan e sukaabe hono men yo gandu leydi ndi metta wela ko enen dende leydi ndi ko joltube ke wiide ko benno bopp lañ ken mëno ko xar ñaar woni leydi ndi jiiden yumma jiiden baaba nganden kala ko fo e dow meden enen poti wawde hattinde dum kedi miijoɗen kedi goto men fof wonko fufti wawde waɗande leydi muɗum exemple yoni e hono projet wutte almudo
hande ko projet mo ganduɗa hande ko projet social mo ganduɗa hande o ne wawi addude ko heewi e nder leydi he donc ko wadde encouragé jeune uji yo mbaɗa veillé ɗum ɗon usten haaloluji ɗi ganduɗa hande o yooɗani e réseaux sociaux ji ko ganduɗa hande o suka wiyatno ko yo janggoy suko yo neew sofi yo wonni kono hande o eɗen jii ko woni réseaux sociaux ji ko yo Allah faabo ko eɗen ñaago nde ɗum Allah ittanti en ɗum ɗon sukaɓe mbatta haqqillaji koye men kormo mawɓe jurmo sukaɓe ɓe on wasi mbeɗa jogui ko mbeɗa waɗa ɗum ko wona ɗum ko uddirde tan ko ɗo puɗɗirnomi nane ɗo yettude hohoɓe meɗen khilifaɓe diine khilifaɓe aada yettude jinnaɓe meɗen yettude kadi joom suudam machallah madame Ba ko ɗum hono ɗiɗo émission ngaji amana ma woɗɗo tolni jaafa ɗon on mbawa noddude bakalaji taw heɓata ko taw kamɓe garata ɓe jooɗo pour haalde wutte almudo sabu ɗum kamɓe mone mabɓe kafa kala mbeɗa andi so jooɗima nawa haalde wutte almudo ko ganduɗa min wawa haalde ɗum donc wadde mi remercier kamɓe foof de passage jarnudeɓe ñagat Allah kadi wutte almudo fandarde umminade hende yo Allah yettinɗo yettin ɗum ɗo kala ko oñe haala ka gandon ko ñiwɗo mo timmani kala ko feewe haala ka gandon ko ballay Allah e nulaɗo muɗum Allah jarama on jarama hañene wonde en jarni père Elhaj Baba Gaysir Bocar Diongo kono kadi en jarni Dialal Leñol Kalidou Alhaji Amadou Hammirou Ba guiɗo men sehil men hanki hade hande ko wona ko ɗum kadi ni en jarat ɗon jetten père Elimane Youssouf Ba e ziyar jiknaɗo men tani men Youssouf Daba Ba yawti e peewal kono kadi ni e keewal e tawtorede gardinoɗo toon ɗo gollere woni Mamoudou Déme liyantude o mo ganduɗa ko Penda Yero Sow toon to Belel Kelle tawate ɗon ɗo Saint-Louis Sénégal e adjoint maire commune Guédé woni Oumar Baba Ba monsieur le maire yimɓe makko gari ɗon Hammesal e Hammadi Gaye e Modi Maham Takko kono kadi e yettude ceerno Mountaga Tall ɗon ɗo Ndiayin Pendaw mo ganduɗa ko so ari o lomtima talɓe foof ziyara o kadi yawti hano hanirtu ni ko wona ko ɗum kadi en jettat ɓornoɗo en wutte o hono mo ganduɗa ko Ndiaye Dia chef de protocole ministre Ibrahim Sy walla men docteur Ibrahim Sy kono kadi ni ñooti ɗum ko omo ganduɗa ko Sané Fashion kanko ñooti ɗum Ndiaye Dia noon tonggode makko ko 77 678 92 47 Sané Fashion kañum ko 78 311 15 48 tonggode temeɗɗiɗi e sappo e jeetati taw wonno koɗo men ko bakalajo eno arde Souleymane Diong ɗum noon en beltanimoɓe no fewi kala ko oñi hen koye minen kono wonno anne e men ko yo feew to caggal to ko Ali Samba Ndene Fall Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon merci beaucoup